Jamwale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe rewintoɓe Ayawo Pindi TV min calmini wonɗo mbawɗon wonde e dunde Baba Adama nde kala min jaɓɓima on e roɓinde jayndeji subaka men hande o. Alkamisa go lewru août 2024 bisimilla mon e roɓinde jayndeji ɗo e Pindi TV puɗɗortoɗen roɓinde jayndeji koye jayde gendira leydi Sénégal jayde le soleil ɓe garti ngam manditare mawninde kame duwanade ɓen ɓe ganduɗa ko tirailleur sénégal en hikka noon waɗata duuɓi capanɗe jeetati woni 80e anniversaire ko yitno noon e commémoration mawninde ɓen ɓe ganduɗa ko tirailleur sénégal en ɓe pittali mumen joɓono toon to Thiaroye ne wayno tigui de ma gomu keesu darne ɗum noon koye gardugol kanko Ousmane Sonko holliti ɗum koye yamirore kanko mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye e yiɗi Ibrahima Thioub mo ganduɗa ko historien o holliti e yontere fande nde ɓen ɓe ganduɗa ko jaaɓe gungomu ma toɗɗe jayde enquête ɓe garti e caɗele to banggue ɓeɗo sukaɓe ɓe ganduɗa pittali mumen ne keddo e maaje kaɗɗe ɗe tawi ko ɗoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol ɓe garti noon e hollidde wonande ɓe ganduɗa ko teskinde wonande opposant en ɓe ganduɗa e kala e saaha gam daaɗe mumen mbawa nanede ene ƴetta ko yutno eɗen caɗele to banggue immigration clandestine wadde ɗum politisé beele tigui mbawa nanede ɓe garti noon e caɗele kono kadi ɓen sukaɓe ɓe ganduɗa hol peeje poɗɗen lelnede beele tigui wawde safrude nden ñawante ko yitno noon e ɗanle ɗe ndewani lawol jayde Vox Populi arti e pollogol o mo ganduɗa ko Cheikh Dieng mo ganduɗa ko kayde wono directeur général mo ONAS hanki o hanki tigui woni ko tellina e sango batou diagorde kanko Cheikh Dieng lebbi tati ko o jooɗi e nde ɗo jappere ne wayno o waɗama limogé tawi ko hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye ƴetti ngal pellital jani Vox Populi arti ha joni e caɗele teskaɗe toon to police national hollitama noon ko caɗele tigui di woni ko teska toon oɗo saaha jayde Sud Quotidien ɓe garti e kanko hoorejo leydi ndi pellite payudinde ɗe o ƴetti e sanka batou diagorde hanki o hakkude makko e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni ministre uji makko kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye gam haɓade ɗiɗo pittali keddotoɗi accident ji e laabi ɗi kono kadi rende laddeji ɗi hono noon kadi rende daɗe maayo ɗe ko wiyete ko littoral maaje kadde ɗe daɗe maaje kaɗɗe kanko hoorejo leydi ndi o ƴetti hen pellite payodinde kono kadi o waggini ɓen ɓe ganduɗa ko gouvernement makko ne mbawɗa tigui wadde ko wiyete ko conseil interministériel wawde artude ha joni ƴewde peeje ɗe ganduɗa ko wawde haɓade ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa ko teskinɗe leydi Sénégal jayde Sud Quotidien arti ha joni e ko yowitino noon wonande e omo ganduɗa ko docteur Cheikh Dieng gonnoɗo directeur général mo ONAS e pollogol makko hanki jayde L'Observateur arti e mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko haala ko haalno ɓe gonta jaab kanko e gouvernement makko hadde ɓen ɓe ganduɗa ko murnotoɓe e école aji ɗi omo ganduɗa meeɗino wonde jagorɗo kalfinaɗo jangde Mamadou Talla waggini kanko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko kono kadi o arti e siftinde caɗele ɗeɗon mbaɗino ko way noon tawi ko toon to Saint Jean d'Arc mo Dakar to banggue murnugol kono kadi o holliti beele ɗum ɗon wawa taɓɓidde alay saago kanko Ousmane Sonko ɓe mbawa ƴewde acteur dilloɓe e fannu jangde nde kamɓe kala ɓe mbadda junggo e fandu beele tigui ɗum ɗon wawa latade jayde L'Observateur arti ha joni noon e omo ganduɗa ko pollugol kanko Cheikh Dieng gonnoɗo directeur général mo ONAS jayde Source A arti e mandat d'arrêt international mo ganduɗa ko El Hadji Dia mo ganduɗa oɗo saaha ko dewiraɗo ko wiyete ko ñamade toon to Crédit Mutuel du Sénégal e détournement ji ɗi ganduɗa o tumama ɗum saabi kanko El Hadji Dia omo waɗa mandat d'arrêt international Cheikh Dieng yolima e diƴƴe tuɗoje ɗe kanko mo ganduɗa ko Cheikh Dieng gonnoɗo directeur général mo ONAS e jillu makko ni go wanno ƴeewoytayade ko fatuno noon eɗen diƴƴi ɗe ganduɗa ko tuɗoje ko toon tigui o nani wonande o follama kanko Cheikh Dieng e yiide jayde Source A jayde Tribune arti e ɓen ɓe ganduɗa ko waɗa bonnoɓe tawi ko yanoɓe e yimɓe heftoɓe kaake mumen ne wayno ko yetno noon e on fannu jayde Tribune arti e yiide ɓeɗo de ɓe ganduɗa ko waɗa bonnoɓe woni malfaiteur en ne wayno ɗin sahaji ɗi ɓe mbaɗata ɗum ɓe ɓuura tigui wawde hutorade ko e neɓɓuru so tawi noon nokkuji neɓɓiɗi ɗi mbaɗi ko toon tigui woni koɓe mbaɗata ɗen golle kamtorinde kono kadi ɓe kolliti ko yitno
e ko yete ko éclairage public. Ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ene haabo ko yete ko insécurité ene wadde lampaji e nokkuji kam e diwanuji ɗi ko hunde nde ganduɗa ene wawa hadde ɓen ɓe ganduɗa ko waɗa bonnoɓe heftoɓe tawi kadi bomoɓe yimɓe e jawɗele mumen. Jayde Tribune arti ha joni e capanɗe jeetato e tato marchand ambulant en ko kañumen tigui pitali mumen keddi e maaje kaɗɗe ɗe caggal ne jinno wadde ɗanle ɗe ndewani lawol. Sen ƴeewi jayde li quotidien arti e pollogol kanko Cheikh Dieng ɗum ko caggal lebbi tati tan ko nde o jooɗi e oɗo direction wonande nde o waɗa directeur général mo ONAS ko hanki o tigui woni ko siifa wonde o tellinama e gardugol ONAS. Ne wayno noon kadi ɓe garti e ko yoytino e to banggue fannu golle makko ɗum ñingama no fewi. Jayde Besbi le jour arti e ko yoytino noon 50 kilo maaro kam e sukara ko hunde de nde ganduɗa ko fonde ƴewtede caggal nde ɓe mbaɗi wittoji mabɓe e yoga e won butikaji teskama. ɗum ɗo ko ganduɗa noon ko sakuji ɗi 50 kilo maaro kam e sukara so tawi de ƴeewama to banggue peese mum 50 kilo kam haadi koye bindol kono wona ɗum tigui woni ko tawete e ɗiɗo sakuji ɗi ganduɗa ko maaro kam e sukara. Uddirten koye jayde coftal ɓalli jayde stade arti e ko yewtino noon to banggue codgol joraji omo ganduɗa ko mbarodi leydi Sénégal Ismaïla Sarr tawetenoɗo toon to Marseille ne wayno signini toon to Crystal Palace kanko Ismaïla Sarr. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe rewintoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum tigui wonno komin doɓinɗo mon e kabaruji mon jaydeji e subaka hande o. Allah jarama on jarama e kettugol min dokon aadi aljuma janggo so hawre welede Allah.